Grand Noy, ça va? Ouais, vous PC me faire là quoi. Grand, dari ida kan ida. Oh ini. Oh, what the problem on? Ah, ok. Il faut la banane de l'imaginaire quoi. Voilà, inali inde film ni quoi. Quand il m'a saki dia de lendi do fo wadana lam quoi. Kakala père. Eh grand, mimi na repéser venant drama. Ok, C'est mon tour la wa jola de 20h à 3h l'andar de PC wa. ok. On a 5 6 ans. Ah 5 6 ans. Voilà, on a 3 4 mako. 3 4. On doit ende. Ende on va bomba. Ok, dia jumari ngano dah raidi. Eh grand. 3h à 2h. Billa la wa jola de 20h à 3h l'andar de PC wa grand. No, grand respect ma tu. Qu'est-ce qu'il faut quoi? Ok, dia jumari nganda raisi. Téléphone fosso ndari de 23h à 3h. 20h, na 23h les grand. 20h à 3h l'andar de PC. Non, mais respecte ma quoi. Wallahi. Là no. Ok, grand. Ok, Yoni, dopo glielo Non go femmi con le faccio non va. Semmi. Franco fammi non bagno mi giro. Ite na esco mil franc mi so dai PC bui. Joni prochainement ça arrive moi dans le. No, Franco anni fu to ne erto dum. Yoni. Abe na ngota pete ka. Si pas mal Joni ça là ingalo atiranga. Ngalo aluba. Lando milunga. Ok, Yoni atu. Inde ande. Ok, what do they cut this? They cut this. Awindi? Ah, mindi. Oh, dia kat sisi doko inde ni. Apa ini ande nongra? Ok, Joni. Joni na libero ma on va. Numero 1. Ah. No, numero 1. No, dentro non tu numero 1 gran, c'est bon, c'est lo esa ma la numero. Numero 1 esa duma na ki kwa fete ka. Me ka ka chedo na ka. Quartier do moni. Nara gran, nara. Daro se de pese onda ile. Anda oblizi John Lugal ko CD jama de ronka je pe mama ko. Idan di Wani pe ni ka CD. Ken tu bari mi tuma. Nyari nyama ti. Nyari Telephone ma. Parce que mi gran John no ya telephone. Anda telephone ma. Ko ti ba ma. Pe hadi mi wala ndo sika lo ngani ndiri woni. Awada da abu ko telephone ma da ra da ko pagai. Ako ming. Wa konu. Ko telephone ji jetu dani ka hotabal. Ah, gran. Wala ka telephone. Ko sai no gran wadu ma ati pagai. Abia. Tati. Bo. Ya uji na ndemi nganda abojo nyino telephone. Sai be borni amo ikwa no sai be borni amo ya sika iruma. Petie telephone Ani ko ma de gran. Da fala mi. Da botum, da fala mborto to ya. Oh gran. John na telephone jani ya telephone ni. Gran nyino ai fus de. Kono di telephone joti takapula. Petit on va de ka place là ndo la fille de ujami telephone di yada mu on wa yu ni jo no aji dala on no no ni mi ni wa ta ya ko ke mun ni wa aji dala ina mingi akake wala yente granjo akake mjaona ka place ma yei ka place ngo tay no uji bi telephone
ndu bandi saltirno ala gonga voilà grand jento leydi mo ƴamen expliqué nama par ce que min nami gujjo ande mi wujjani mi tawna e wonduma mum ɗo ande mi wujjani a faami mi ari ka place bakko mi sodani mo seede ay seede ɗi mi anda so ɓe ƴat mi anda e ɗin ka wonto woni a faami mi sodani mo seede mi o kamɓe téléphone maɓɓe no majji ɓe jottita min mi fusti mi joguitade e ɓan fiilamɓe ya téléphone ɓe no téléphone maɓɓe o sondi ka gueene grand ka tawɗon mo noon ka tawɗon mo dari ɗon on tawmo so tan ka darnoɗon mo ka signal ɗon mo ɗon Allah o sottani nokku téléphone janni ka kadi ka darnoɗon ɗon noon ko ɗon téléphone kay soni oɗon soni ɗon tigi grand koto binde ɗon téléphone soni kono harna min joguitino o ali ka gueene yoɓe salamiyadema ko nen ko de kadi oɗo ala walande sifani ngalaji bandi saltirno ala wiide téléphone janni grand seppande ma jooɗo jonte mi yote acci ayo ay sifa action ɗo o waɗi e hoore ayo o ko droit de sunnede pini net grand ko droit de on mo sunnete mi me sunnete e sunna mon pini ko grand fi Allah jenena fi Allah mi ko ni si ko jogo abbe sunnete ko min go minanirimo haala abbi minanirimo haala ko kumi faala mina awa soko yelan fi Allah abbo minanirimo haala na belanga kaso minanirimo haala abbi minanirimo haala ko kumi faala mi nanto a waɗi on mi reconnaissance a reconnaissance ko an jetti ko min jettu ko an jetti min jettu abbe sunnete bine jene bine no la fayim téléphone ji mi ɓay on yetti soko yelan fi Allah joni seedeje ɗen jettu fo grand mi hokkima 20 000 o mais sonkoyte mais mi hokkima 20 000 an on 20 000 ti akete ayila yeyi seede ha wala mi fala kali ke wujira on mais sonkoyte oh baby oh before we believe with men Africa solve me baby grand hande simi sovanuma futuro nga mbabba warra inoɗa futuro billahi wallahi ayino pick up on ga yal petit ko ɓe jalo ko pick up o wonno arde min numa jo ɓaymi eye ko mbabba wala inoɗa hande billahi est ce que na traite jogo signal ɗum enfin min mi hayni tum sike mi tum position o mi tawi mo ƴa quoi mini no mi signal ɗum ɗo hikka ɓenga no yemaka makka billahi to sike andi he ay ko basum ko moƴƴa traite ɓe ɗo weɓe quartier o sa waɗa si waɗi piji yaw ka base ko ɗuma ley to ton fus dutta la a faami e paɗe anden a hoccana lam paɗe ande andi noon ami anda saɗa an ko fi paɗe wonɗa wolde a dono ɗo walde kaso ko fi paɗe haalta ɗo si téléphone wan o eye ange waɗa joni billahi monude joni mi momi e jama ɗo sina ko téléphone jaaja ngomi a dodi yawina jajama téléphone o majji ko ɗum kadi imay nani e may saɓe taw hen ɗo mi nanga lango hara lanni ko mi ay mi wolan non ɗon en sattodirno fi majji ha ɗi mbuuɗi ko mbuuɗi sos humi ƴettimi joni ko hande mi wolaka police ko ɓay yimɓe ɓena ko ɗo mi habbi wola noon lan joni ɗum yettirta mbuuɗi am ko ɗum ɗon ɗum mi habbi a fuɗɗike wuri hen hewtade ka suudu mi ala hay natude ka suudu wola nena ɗo konno mbuuɗɗi hettota ɓay mbuuɗɗi ma hetto ɗum ɗon noon mi yettoma ñawlalan surala wallalan surala nani eyo siratallah jina ñande go siratallah jinna jooɗe wola noon lan ɗum ɗo kam ni haalaji ma no musude he na haala musude ɗum ɗon noon ene noon ceerno onon wo hakkude mon Allah taguɗolon o onon o geɓama ka saare on jaɗɗi ka saare ko honno o suka wawata argol ƴetta ɗum ɗo tawata ko ma yahon police hara kadi ko min yahata itta on ɗo he kan o suka
o ko bandi yagal hollilan ɗo he ceerno nayi hoore annuye am fes en fotto to o nadirilan ɗon ko kanko emi habbomi marde awa ceerno kono noon mi mbuɗɗin hectorta woɗi hectoto ñande o ñande innallah jiina hay jinnaji ɗin ronkay mi wawanta on ɗum ɗon min yoɓe arɓe daro ko mbuuɗi sere mi wawata ɗum ɗon ceerno way ko min yeeyi ittoyanka police kono ñamete noon wona horde nde yawi ko paaniwal ngal min on noon mi wolanayi on komi wolanta on kon komin ɗo natude joni gueɗe tumbuɗi andin hetto ko probléme on fof noon ko doy wattalam na ɗum minna mi ala yoɓude ha miɗon kadi hettude ni miɗo wawma an kadi noon goy mi yettoma noon si tumtere ñoƴƴi fartere ma ko doy watta hande hetto nani e yo no muusi mi ari ɗo goy lamoni ko addilan onon kadi ko ɓaygoye déjà mi andi taw jaaja ma alaka ko ɗum waɗi non c'est que jaaja ma jakaw lannulam bonude inde nde nder sara nden mi anda quoi fi ko ala ngawonana mburgo ko yona e fous 4 millions 500 ɗum ko erreur noon o lantono lan taw mi corrige erreur on so naata e bonnugol lan inde sa ay mo innama mo falala ide ko fi koye mburgoy ɗulle ko par erreur waɗi ɗum kono noon an ƴettirandamo 4 millions 500 fou sabbo mi haalani ko mbukkoye mi ma pornoɗo a faami mi tanti numéro ma on feƴƴaani mais min yo mi riski tum ɓay mi anndi maapiɗo o wulata ɗon faamu tun a faami mi riski quoi mi noddimo min mo wallan fi allah mi heɓa 100 000 francs waɗa sabu miñam makko o ini a probléme ala mi waɗugo retrait o erreur waɗi ko waɗugo retrait waɗugo retrait on waɗi jakka 4 millions 500 jajama confirme o annda donc erreur o waɗi 4 millions 500 yi mino wawi ƴetti 100 000 jonni na jaa 4 millions 500 wi ka compte jajama jaka ko fiiɗi noon o yalti ka saare mo bonnugol lan mo bonnude lan inde quoi mi rewiɗa noon nane o ka orange mo woni ɗa o nodduti lan o rappeli lan erreur on jiya on kadi ko julɗo ƴetti muɗɗi wartirɗi ka contant ɗo ni niɗi ɗo joni noon mi faala ka daɓɓal porte nodda ɗo jajama joni mi transfert anama muɗɗi joni ka compte makko confirme o hendi keɗi men seeɗa ɗum haro bonnala nene nder saare noddam ɗum ko joni par ce que ɗum ɗo woni mi jaɓata ɗum bonnatama inde fi ɗum jajam mettaki way sel yon no way no martude ok ça va très bien ko fi mbuɗima ɗin ɗo ko erreur waɗu noon ko erreur wanno ka retrait ha si 4 millions 500 ɗumani oya joni tilanɗi mi nattiɗi joni ka compte maɗum est ce que a yi message o a yi ɗo message mo 4 millions 500 awa ko ɗum mi duwanoma nani non ɗum ala hakkude men anda yiɗi miñama ɓe ɗum mi jaɓata bonade e maje saabu miñama ok merci koko juntuɗamo ɗin mbuuri ɗo ɗum ɗo weɗinam moƴƴam ɗo min ganden tan kadi mi ala ko woye pousse a faami donc ko ɗum naddumona kama ɗo ɗi joni noon fi kala ko andu woni ja wiya yaltata ndu suudu andu mais ndu suudu a soka ndu jippore kan ɗum ko joni par ce que ɗo faamu faale joni tigi wata marsude ma ɗum wone ngata faaleji maɗi no marsa gade kadi ɓay ko suudu ni fof ko goto min ni man tigi yaaru wattanalan ampul jiyanɗin fof no sumi ɗum ɗo kadi mi anda kon ɗum darnalan erere on so tawi koko compteur woni ma compte immina pay kum haɗi an tigi yara wattanalan ɗum ɗo awa joni no woniri wo immin to wawɗo haɗa wattanaylan ha moƴƴa awawa en joni Kong. Yara. Nalaga. No marsude. Ya. Gonne.
Kambe mini. Don Madam Siseka. Kuni metura ini. Awa joni do wai natude. Mi walla ko boni ko. Ok. Quanto arrivé on gol woni taw. Ko ella do. Hella do. On fa mai donc ka. Ok, koni tudi dano rika. Ko ni tun do fa. Ka wo fa ni dino ko ngani. Nandi e dum nani. Depuis dum fa nyiti mi fa mal nyande o ampul no fu. Mai mi holla. Ku konta ya wani dare. Kunti tun no ende ndo sudu wallahi. Kono ndondo ne. Ngodi ya ngala. Okay. Nulo Nulo direbbe io iniziare da ieri. Preso un po' nulo che ti ha detto. Appena da dove tu lei. Allora, non è più la tanto. Io guarda, combinata da me e giù del sono da curioso, quando è fa che ho dato da me già io mi che era un to. Mi andava. Non mi dire il programma, ho scritto che sei da io. Che non so io mirare a dalam komunikasi emang mobil Biro mi aiutarmi? Biro? Non ha più io non di monte con io non di ora io da qua fuori sanno così io vanno da non dire che non guarda sa non è ok Johnny biro la hade awara ne anani quanto mi abbido no come ala ya Kongo. Nyaro. Metera ngimini la ndo. Meter ma no ngimini do ko goddo ngo wekkito do mani keram fottali ko joni o yamta. O mon fotte mun do joni? O oyi. Onno hande yal ko tadi am. Ille mi do andi meter ma mini go. O oyi. Bo mi yana telephone di andi mi nodda nan. Mo bur moddi. Metera mo digo. Telephone di andi porti andi am walla. Ona bi ko ba.
yawde dan dilangarde bibi la yawde wol quoi hande sigi tonji ɗi ɗo fulanni ɗum alla goɗɗo mami wuppoya waɗugol on ɗum mi nanani wuppugol comme woma uppande accu fiyallata haal ɗum ha goɗɗo dana ɗo hersinama anda wawi yawde uppano ya hoore maɗa lan ɗo ko ɗum no waɗi simi décidi andi min heeɓi tampingol maɗo affaire wuppugol quoi fayda depuis jokkodiri ɗen ko antu walla wuppande joni jani donc ande mi décidi mi ƴetta joni jande min tigi mi yaka cangol mi wuppano e hoore mi adda mi riida ɓay to juuɗande na juuɗe mayɗe mi wuppano e hoore an ɓe ko mi yeetima lan ha mi wuppugol o mi jaɓat subhanallah andaw anga yata wuppugol min lan tankeɗa ɗo a wuppata no hande on ko ƴettiɗa awa wuppoyta ɗiɗo on ɗo mi décidi ko mi wuppoyta ka gon ɗum waɗi no hay fous ko fawtingol ma billahi kene coñcumaɗi no wowi majjude simi ala majjude na hay ko ɗuuɗi on o woy a waccu mi yami wuppane ayi na hay ko ɗuuɗi ɗum ɗo a wawi kogol ma yii na ko ɗuuɗi wuppoye ɗiɗi accu ɗiɗo mi yama wuppo ɓe accumi wuppano e fiyalla fiyalla accumi wuppoye e mbiɗa suppiti ɗo tun tawa a nodda lanko ko ɗum waɗanɗa ɗum sa ar noon tawɗa mi yalti yiyoni no tawlan e hor lawol ɓe yande waliɗa ɗo wo tañƴino miɗo arde ɗa andi simi ara ɗo hay mi hewta noddugal yomi aru tummi tawete lan andi awa miƴen fande mi annama mi waɗi joni simi yettiɗunga cangol mi noddete a noddeɗo si allah jaɓi mi noddete goye sinaɗo no lewtine ara rapport Ok, je non mo abida maître. Andi mi ala no fi arrivé pe yo se ngewti labe. No dawya jonno. Voilà do. Andi mi gurum ni ala no andi mi gurum ni ala no mi la to ngaw quoi. No la tabi mono. Ano zalla no oh ta sai tinga ari ado so ngali. Jonni ko téléphone mam fala lu ko mi no dawya na pasi din se den do. Yalla pardon. Ko téléphone mam yo dawya. Kudu mi ala no ma min jetto wari pe welta na pes wala hangal to ngoti quoi ta mi mo non ta mo non la mai programme yalni ma la mai programme abotu joni mi seda do joni jammo en sella jam bay to ngadi la ngando en seda do joni ora jammo do allo wa Umar mi yewti labe goy mi yewti do si arrivé pe yo ngadna transport mi seda o mettre jodo fi alla wala na sabi maga gar voiture ko joni metto Ajo kenali to ya Gram yo andi o fala malam bonu de programme ji anni e andi mo la ngawji alu aji Allah yo Aku mau menjadi. Sekarang. Tahu ada ya dan terus aku makan kau video. Kanu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. Marianne, dale vamos.
Una paziente, una telefono. Amana mana paziente na telefono. Billah wallahi negari, nyatari be bayami maya. Abonna ni program. Billah guys. Allah ya la bala kuneme. Fala do kun yara sare ruga ko joni jikki yara ba to ko yara don se dan jonni ma ko wada transport mu fekk terto kungo sa wat ticket mo tay no nang jono la ko yego taw dran ko jelu marda o ko jelu marda mi jonni te kungo da fala wat to ken jona wa ba de 1500 quoi nay ne ko ko jelu wat ar ko soso mu fekk woni ko wala to kundo di ok joni ko jelu marda mi fekk jibe mi yaay woni joni fi ko sonne ma jonna la sembi a 10 million gram ni yaw mi yaw go yaw no gra muñ no gra fella muñ la wi de goddo wujji lan la wi ada ndarde mo gra yaf ko mo jonna ma do lokke kono mi sodu gra joma do lokke o wujjimmi joma do lokke kambo wujjimmi o do lokke do wujjimmi kanko du no dane la syndicat me ko be woni ko bandibe ision ko fi on do syndicat be woni gra ko no wujjimmi mako dum billahi gra ko no wujjimmi ko ision ko fi mako dum o do lokke o joni mi faytay mi tagodo kono ke medde mo halabe mi fayta ande ami o do la ko la kiri gra ko non complet on aranga no dane la syndicat on gra wara la ande wara la meme timma ko ni non mi wala ki de timmi 5 kilo no fandani la mojjano kono mi daro ye joni ha mi nata ka suudu sella je no mi wonna yo ton ko mi dara mi wotara ka suudu ngaccio ton ka garage mi do ka lawol lola ndade kono mi do dade no mi yara ka suudu joni mi dari to sino timmi no ka sara no timmi kono non mi wala ki de